Bawral jeewo e lembel weeɓaani miniraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko miniraaki woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka kau bicara apa ay? Ada sekarang. Almadinah tu, kau warga Almadinah tu. Omalah, tu mobil, tu monde cala. Warga Almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mone roɓɓindi jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon aljuma moƴƴo malaɗo goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jijitaka hay laal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna fof ha oɗo boros wawa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko Amadou Moussa an addande on ko ɓuuri tengtude e journal ji Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba debbo pullo debbo mo daara haalayɓe mbiɗa andi ko ɗon ɓurta wawde weltade no hannirta ni mbeɗa welto hen kam joni noon mataw kay aɗan heblano mawlud toon to daara haalayɓe noon tigui Amadou Moussa mini keblano mawlud ceerno wi ko ceerno Nourou wi ko goto fof yo wat respecté mesure barriére uji tigi ko gon erago tigui woni go gueroɗen dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal saabu Aissata ene wayno ko ɗum jojji ɗo c'est vrai hande en jii gustugol kawɗi e goto fof ne wiya gasi kono machallah rafi wonan ɗo jokki yirlade ha hande ɗum noon Aissata caggal calminali tengtuɗi ɗi calmimi fewde maɗa ko salminde bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe meɗen ɗo goni e nder jokli dunde baba ɗam nde kala nde kewne wiide ndi kala leydi mawdi e tokosiri wuuro mawgo e tokoso kala hande ayaw habride Piindi TV ina toon yeeɓe donc noon en jettima ɗon en jettima joomum en calmini ɗum calminali needi e neware kono kadi en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande koko gonɗen haalde joni joni ko woni oɗon boros covid 19 ko hen tigui jayndeje leydi Sénégal ene wayno pini dawi gam tigui andude oɗo saaha hande holkay pellitte kame peeje kese ɗe laamu leydi Sénégal ƴetti ko yewti ko e oɗon boros ɗo tolniɗo ɗum ko caggal lebbi jeeɗiɗi e balɗe pawɗe ko oɗon boros yilli leydi men Sénégal noon tigui Amadou ko jaynde quotidien hande uddita nden ɗon wi ko gam tigui haɓade ko yewti ko e ɗiɗo kawuji ɗi ganduɗa ɗi ko importé woni kawɗi ganduɗa ko guitteteɗi walla gummortoɗi en toon to caggal leydi Sénégal koye on tuma noon ne wayno ɓe gartiri walla mbiyen ɓe gaddi hono peeje kese gam haɓade ɗum ɗon noon ɓe kolliti ene jeeya hen nde ɗo feere woni de kala jiɗɗo ene wayno ummade to leydi gonɗi ene natɗo e leydi men Sénégal alay saago joomum waɗe hollire ko wiyete ko hono test négative komo yettaki ha joni yontere woni balɗe jeeɗiɗi ɗum woni noon ko jagorɗo tambiɗo yaha garta kame gueɗe nder leydi hani cellal balli wondude e tourisme ene wayno oɗo saaha hande darni e leydi Sénégal foof tan de ko gam haɓade ɗin kawƴi importé test kaɗi no feewi ko ene tolno hande e balɗe dabɓe ko tolni capanɗe jeeɗiɗi ka oɗo saaha hande gumiriɗen caggal leydi Sénégal woni ko test ka ɗo e nder leydi ndi jayde Le Soleil ko wi nden ɗon jayde arti ha joni nde ɗo haare wonande woni on brosse covid 19 ɓe koliti wonde de
ko peeje kame pellite kese walla mbiyen peeje kame pellite de leydi men Sénégal ƴetti ko ene tolno hande lebbi jeeɗiɗi pawɗi ɗum woni ko leyɗele kewɗe hande woni e ñembude leydi Sénégal sababu noon ko leydi ndi de koko ha joni yimda to banggue darde wonde fayida mantiniri to banggue haɓade o mboros Covid-19 ha kay heeɓi hen gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe e mantiniri ɗum saabi noon ɓe koliti wonde leyɗele kewɗe hande ina kay jabɓi e feelo leydi Sénégal beele ne mbawa ha joni folde o mboros biyeteɗo Covid-19. L'observateur ko addi hande nden ɗon ne arti on ɗon fannu kono ngol lawol ɓe dokki konguɗi jaajƴi ko mo ganduɗa ko biyeteɗo docteur Abdoulaye Bousso mo ganduɗa kay arti e gonka o mboros Covid-19 o holiti wonde de walla mbiyen kanko hoore makko de jabtiɗe namde wonde de won namde kewɗe ganduɗa hande en donkama dañanede ko yetti koye jaabuji kono arti hande e kulhuli ɗi o haalno ñanden wonde de ko yetti e gueɗe maggal de Touba ene wawi de ƴellidde ko yetti koye on ɗon mboros Covid-19 ɗo e leydi men Sénégal o holiti wonde noon oɗo saaha hande gonɗen ko wiyete ko hono phase critique manam tan de koye dawal batidingal e ko yowiti teskade ko wiyete effet maggal de Touba o holiti wonde noon ɗo e alarba paɗo so tawi ala ko ɓeydi ha tengte kawuji kesi toon to Touba ene wayno de on tuma kulhuli joganoɗi ɗi ene mbawi tigui sayde o harti noon e ko yewti ko e rafiji goɗɗi ɗi ganduɗa ene ɗeɓi nandude o mboros Covid-19 ko wayno mabɓo teskago tigui oɗo saaha mo gonɗen holiti wonde de ene wayno ha joni ɗum ɗon dillinani ɓerde mabɓe saabu kay aɓe jokki fawde hen juuɗe kono kadi e jarugol caggal on ɗon mboros o holiti omo jogui ɗamaw kono de yo yimɓeɓe jokku hormade ɗin ɗon mesure aji barriére jayde vox populi nden ɗon ne ari ko e fannu goɗɗo Aissata ko étude manam tan ko cimtol ngol ganduɗa ngol ko organisation internationale du travail woni OIT kañum de o saaha hande waɗi hono ɓayyini mbiyen rapport woni cimtol fewde e nder leyɗele windere nde Sénégal noon ene tawi hen ɗum koto banggue ko wiyete chômage manam tan yimɓe ganduɗa ɓe ko jooɗiɓe ngala golle tawi noon ko joomen diplôme aji en woni seeɗan fawji kañum tan o saaha hande woni ko ɓuuri ko teskede Sénégal noon ene tawi e nder windere nde woni tolno tataɓo 3e pays mo ganduɗa hande ko ɓurɗo hewde yimɓe ɓe gollaki tawi ko joomen diplôme aji en ɗum ɗon noon ɓe garti e pays ko wiyete ko hono top 10 woni tan leyɗele sappo ɗe ganduɗa ɗe ko limade hande ɓurɗe kay memede ko yewti koye ɗon fannu Sénégal noon limore muɗum ko temedere ƴettuɗa foof capanɗe nayo e jeetato ɓe no wayno ko jooɗiɓe gollani nana kay mbaɗa atayuji e damal galleji mumen kono tan de en nden ɗon limore ɓe kolliti wonde ardi ko Burkina Faso ɓen ɗon e nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗo ɓe gollani Syrie kañum ne e nder temedere kala capanɗe joyi ɓe gollani ɓen goni 2e Sénégal woni 3e e on ɗon top 10 noon ardi ko leydi witende lo Cambodge kamɓene ko 0,30% woni koɓe keeɓi nde ganduɗa noon ko leydi witende ha joni Qatar kañum ko 0,60%, Thaïlande ari 3e 0,70% e on ɗon classement OIT jayde las quotidien nden ɗon arti tigui koko yewti ko hande e ko fate banggue dawrugol jeeygu carte kono kadi hesɗitinde gollorɗe mabɓe walla mbiyen galleji mabɓe e nder jokri Sénégal kala parti démocratique sénégalais mbo ardi hande o mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha hande de on ɗon landa woni ko yiilade gurdam kesam caggal nde ɓe piya e sumgoji 2012 kono kadi ɓe mbasi jeeyde e sumgoji 2019 oɗo saaha hande noon parti démocratique sénégalais nana yiilo gurdam kesam tawi noon ko e ballal Abdoulaye Wade kollirɗo wonde o saaha hande maɓe guddit ko yewti ko e jeeygu carte on ɗon lando mbo soppi jayde losko enquête nden ɗon ne Aissata ari hande ko e dossier mo ganduɗa hande ma kay ene wayno moƴƴu ɓandu ha tengti noon joomen mbiyen baban e yuman galleji en sababu noon ko oɗo vidéo mo ganduɗa kay ko vidéo kulɓiniɗo kantoriɗo wonande sukaɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe gueɗe kantoriɗe so en cuuri ngol ɗon kongol ngol ganduɗa hande ina kay e ala une e ndeɗo jayde wiyetede enquête ko artude ha joni sukaɓe ganduɗa ɓe kono dirteɓe lesbienne manam tan ko hen sahaji ko worɓe walla ko rewɓe andata ko joomen inde ɗiɗen ɓe kolliti wonde de ko ɓen ɗon mbaɗata vidéo ji kantoriɗi ina mbadda ko fewani e on tuma noon so kaljiti jeeya ɗin vidéo ji ko famɗi foof on ɗon vidéo aɓe jeeyi ɗum ko tolni e ujunnaji sappo e copreje CFA e on tuma noon konu walla mbiyen dadiɓe leydi men Sénégal keeɓi tigui yitude ɓen ɗon sukaɓe e on ɗon réseau waɗama ko wiyete ko démantelé manam ɓe guitti ɗum ha laaɓi ceera kono kadi ɓen sukaɓe jaggaɓe hollitama wonde ko hakkude duuɓi sappo e joyyi e duuɓi sappo e jeeɗiɗi jayde libération ko wi nden ɗon hande yilloyi ko toon to
dowla Libye ngam haalde e Sénégal naɓe ganduɗa ko ɗiɗo o saha hande nana toon de nanga tawi nanguiɓe ko maréchal Haftar mo ganduɗa ko goto e leader walla mbiyene gardiɗo laamu ngu Benghazi kamɓe Sénégal naɓe noon koɓe nanga toon woni hande lewru timmudu kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe jagguiɗa koye Italie naɓe ɗiɗo Italie naɓe jeetato mbiyen kono kadi ɓe jagguira ko yewti koye awo ngo rewani e lawol o saaha noon aɓene e juuɗe mo ganduɗa ko maréchal Haftar saabi noon ɓe mbi ko Sénégal naɓe wonɓe otage holko jeeyi sababu kanko maréchal Haftar o jagui ɓe noon Sénégal naɓe wonɓe holliti wonde de ha joni ko yidde ina wayno joni o wosodirde e mabɓe ko wiyete ko ɓe o namdi ko yo yimɓe makko nangaɓe to Italie gaccite e on tuma kanko no accita ɓegaɓe o fawi junggo ɓen nangaɓe ɗon aysata koɓe footballeur en ɓe gonno kono tan ɓe jagguira e Italie ɓe coha toon ko wadde ko wiyete ko nawde ɗanniyankoɓe toon to dowla Italie en tuma noon kanko Khalifa Haftar walla mbiyen kanko maréchal Haftar e on tuma noon o fawi ɓeɗo junggo gam etade wosodirede e prisonnier ji hawnima jayde stade uddatatama ko noon tigui e subaka hande o Aissata nde waɗi ko nate Sénégal naaɓe e fettoɓe muɗum nayo Keita Baldé Diawo Papa Aliou Ndiaye Moussa Wagué Abdoulaye Diallo ɓe nayo hande jayde wiide eɓene kay e course contre la montre manam ɓe goni koye dandu oɗo saaha hande ko adi pottital leydi Sénégal e dowla Guinée Bissau e ko yewti CAN Cameroun 2022 on ɗon éliminatoire ɓe kolliti wonde noon ɓeɗo kala hande ko yimɓe kay fonnoɓe noddede équipe guendi jo kono de ngakkere mabɓe juuɗe toon to kollebaji mabɓe saabi hande o eɓe jogui tan ko ngakki lewru gam Aliou Cissé jogo hoolare e mabɓe mo Aliou Cissé joguino hoolare ene gasa hoolare nde sa yi oɗo saaha hande ko biteɗo Ibrahima Niane mo ganduɗa kam tigui woni meilleur buteur o saaha e championnat mbo leydi France toon to FC Metz kanko de gagni hanki entraînement ko wiyete ligament croisé manam hofuru no ganduɗa ndu kay hande koko waɗi caɗele no fewi ɓe kolliti wonde noon omo jogori woɗɗade terrain o ko tolni e lebbi timmuɗo e on tuma noon Mbayña kañumne kadi ko jogaɗo ha joni hoolare kono tan de situation muɗum ene waɗi compliqué no fewi ne jiiɓi ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ko namdal beele Mbayña ma waw arde tawtorede pottital leydi Sénégal e dowla Guinée Bissau ene wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadani oɗo subaka ɗum wonno ko tongunoɗen tigui banggal tottirde ko ɓurno tengtude jaydeli ɗi gasi haalaɓe ceer udditen eɓɓore wonde no aljuma foof dañeten hande ko coftal ɓalle Amadou Moussa ene anda ete Sénégal waddi ɗo fettiɗiɗo kañum e Maroc toon to diwan mo Rabat Sénégal noon wawa e tati e goo non de Maroc dañi tati Sénégal dañi goo ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa surti haalaluji kewɗi Amadou woni critique aji ganduɗa ete jomna hen feɗendu ko Aliou Cissé noon ɗum wona goo Amadou ko ene jobne feɗendu ene wiye classement makko moƴƴani walla o parani match o walla ono waɗiri ni wona noon walla o wowti dal o wowti ɗum Aissata kono kadi ko hunde ganduɗa nde wona logique to makko ɗo mbiyami par ce que duuɓi joyyi ardade équipe déjà mbiɗa sikki a foti dañde équipement a foti andude systéme ma a foti andude no gollortoɗa e chaque match kono noon ɗum woni ko en jiyani Aliou Cissé c'est vrai nde o ƴetti équipe o en 2015 balɗe ɓennuɗe hen ɗe critique heewi lebbi ɓennuɗe hen ɗe critique heewi duuɓi dewɗi hen ɗi aussi critique heewi saabu yimɓe ne mbiya Aliou Cissé ene wayno woni koye e rodage manam woni koye ƴewde holno fotata wade kono guila nden sa daari ko waɗi utilisé ko tolni e jour uji ɓen nodde ene gara ene lomto hesɓe ene gara heddiɓe ene gacce tolnima e capanɗe joyo walla capanɗe joyo e jeegomo joueur e nder duuɓi joyyi wona logique en tout cas équipe baɗano Sénégal hande hay sinno ko nane mbiya toña mbimi Amadou Touré so tawi ƴetti équipe nationale mo Sénégal kañum hoore muɗum wawi waɗande hoore mum classement saabu hande ko équipe mo ganduɗa ene waɗe cité exemple e nder Afrique sa daari classement FIFA hande eɗen hen ko tolni e hitande fawdi ko enen goni classement numéro 1 ɗo e Afrique kono ha joni Aliou Cissé ene jogui probléme ne wayno o wawde tamde walla mbiyen marde on ɗon kippu guendi leydi Sénégal c'est vrai critique o wonata hen kono kadi critique guila duuɓi joyyi ha joni firti ko déjà probléme ko yimɓe jompoto ko wadde firti ene woodi makko kanko Aliou Cissé chaque match omo jogo probléme mo ganduɗa wadde systéme makko wadde ɗum manam honno yiɗiri ni donc noon ko hunde ganduɗa nde enen koye meɗen ene ɗiɓi jagde en seeɗa au début eɗen ƴettanno défense eɗen mbaɗannomo défendre wiide wonde aha ko joni o fuɗɗi kono duuɓi joyyi Aissata tawi so tiggu wonno déjà mawni noon tigui Amadou Moussa saabu duuɓi joyyi guila nden ha wiide ine darne équipe walla defde équipe mo ganduɗa guila nden ha joni wawa
ɓendude sabu équipe kam ene foti dañde ɓe ganduɗa darima ha paari ɓeɗon kam hay sene yiile woɗɓe ɓe ganduɗa yete ine gara tawta équipe o tawata ko ɓe ganduɗa kam darima kono kala nde match dañta Amadou ma yi hen hesɓe ma yi hen noddaɓe ma yi hen kadi ɓe ganduɗa yete goppitama ɗum ɗon noon te hande ine anda équipe Sénégal ko équipe mawɗo mo ganduɗa yete koko defi hoore mum saabu ala hen cukalel ganduɗa yete ko puɗɗiɗo hanki walla puɗɗiɗo hanki hande wiye yo defte walla yo fewnite koko ɓe ganduɗa yete ko defaɓe ha ɓendi ha dari merci ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa yete nani équipe nationale Sénégal ɗum ɗon noon mataw mettata darnude goɗɗum ɗum woni équipe woni match goppitaɗo hakkude Sénégal e Mauritanie saabi ɗum ko ganduɗa yete woni Covid 19 o Amadou e oɗon match ni mataw ko match mo ganduɗa hay goto jogorano tawtorede ɗum oɗon match amical hay goto jogorano tawtorede ɗum hay saktoɓe kabaruji ko noon tigui Aissata aɗa andi ko temps gonaɗo walla mbiyen saaha gonaɗo woni gonka Covid 19 ɗum ɗon jeeno sababu noon fédération kam waɗi no yeeyino ko tolni hokkino palsuji en tout cas ko tolni 150 neɗɗo tawi ko wawi wadde assisté match o kono hatta match o innira ko match à huis clos c'est à dire hay goto tawtortaki ɗum to banggue yeeɓoɓeɓe kono noon no mbiɗani ni kadi ko noon état aussi artude seeɗa match Sénégal e Mauritanie ko fadanno ko ɗo e Sénégal ɓuuri fadede ko toon to Mauritanie saabu sehilaɓe men hewɓe kalduɗen eɓe jiiten aussi to banggue institut ji mumen ene paranno match o saabu eɗen gandi équipe Mauritanie no mbimni guila ñanden ne wayno ko équipe mo ganduɗa jibtinama hitande 2014 woni ndeɓe jeehanno CHAN ɗo e dunde Afrique championnat d'Afrique des Nations équipe mo ganduɗa waɗi toon hono golle mantini kadi aussi waɗi qualifié pour la première fois e coupe d'Afrique des Nations ɓennuɗo ɗo henno woni 2019 holi toon gueɗe payidinde guila nden match amicaux éliminatoire ko équipe mo ganduɗa o nana e tabal mawgal donc équipe parɗo hande pour wadde rivaliser équipe mo leydi Sénégal hay sinno tawi hande eɗen mbawiɗo football Afrique équipe aji ɗi c'est vrai a wawide o ko mawɗo o ko tokos en kaali ñanden mbiɗen ko petit poussé mais ko petit poussé mo ganduɗa o hande o nana tigui mawni no hannirta ni wawde rivaliser équipe mo Sénégal kadi ko ɗum test mawɗo wonande omo ganduɗa ko kippo mo Mauritanie o Mourabi tun fettidde équipe mo Sénégal tawi ko numéro 1 to banggue classement ɗo e Afrique 20e au niveau mondial kono noon ko putanel ganduɗa malheureusement waɗani donc Covid rewi ɗo wadde eɗen mbayde ko ɗum victoire mboros coronavirus kono kadi bon mbaɗen espéré tan inchallah prochainement taw ki dar FIFA goɗɗo wona garoɗo o beele on match ne wawa wattere soit ko ɗo e Dakar Thiès mala toon to Nouakchott walla banggue goɗɗo pour supporter uɗi ko cuhli ko par ce que eɗen gandi supporter uɗi ne cuhli on match beele mbawa hebde ɗum kono kadi yataw équipe aji ɗiɗi fof ne mbaɗi complet par ce que Sénégal fof e jogade absent 1 jour manam absent ji Mauritanie aussi ne jogino 5 absent ji donc ɗum ɗon kadi aussi moƴƴi so équipe aji ne testa koye mumen yataw moni foof ina timmi ko ɗon andere bawde emo wawa noon tigui Amadou soɓe kawroye lawol gongol yo taw kamɓe fof aɓe gonde cellal ɓalli mabɓe ɓe gartay équipe o ha match baɗo ni wawa dañde saabu koko faɗa hakkude Sénégal e Mauritanie ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jaydeli moɗon ko tottude won aadi altine so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗonon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e wonde Amadou Touré maquillage o amin jarna hen no fewi ko mbissa baba